président de l'organisation de Doué. Vraiment, alhamdulillah, yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam par ce que joɗat ha hitande a tawma ɗo kadi aɗa jogui oɗo yiɗo mberno ha joni wona hunde wemde alhamdulillah on jii hande machallah dinagal ɗo dinagal cawdugal kadi ko wiide yimɓe vraiment hunde fof koye saaha mum saaha fof changé yimɓe gaari tertima jiiɗi waɗi ɓe garta ɓe gaari on jii basuji mbaɗira mbeɗa waɗi ɗum on jii basuji pour mawɓe gaari mbawa joɗade darnede muuse mumen machallah joni noon min jiiɗi ko yimɓe famdinde programme o enen fof tinnade kadi hollude gueɗɗe enen fof jeeyi ɗum so feewi ko enen fof fewani ɗum woni darde men ɗo hannde wiide Dakar nawɓe murtanna wonɓe partout min mbimon bisimilla ƴettoɗo jamɓe kisaw tawon kadi koreji men jaɓɓo moon andu vraiment ko yaltade wiide kadi mbaɗen jammu men rewo lawol ko yaɗi jammu men hitande wonde mbaɗen ɗuɗɗum ɗo merci Malik a weltanama noon ɗamo on nanama yaltirgol merci on jarama a falem gayno acum noon tan ala kanko wala hen ko tal kanko wuɗa ala hen kanko wala hen wona o général alay otoji kamɓe e perdi seɗɗa eɓen toon dari eɓen gar non mon caggal